dispensaire o. Donc emin njaha nder to mbawen visite mana locaux ji ɗi e ko way noon, e ko way noon. Ɗum noon bisimilla ceerno, continue, jokken visite ko nder ko no jiɗirɗa ni. Bon, ɗum ɗo ko musidɓe ngannduɗaa yimɓe arɓe tawtoreede mana ngannduɗaa hoore maɗa affaire o e ko way noon e huɓeere nde e galle o e nokku o, on waɗi très bien placé. Sa ari tan ha yettima mana ngannduɗaa hoore maɗa garage o ko fo ɗon woni. Ɗum noon muñomi ƴaltina panneau gonɗo dow o ndaron. Ok, c'est bon. Bon, Baye woni ɗo en. Ok. Baye, vas-y, waɗ petit commentaire. Assalamu aleykum, denndaangal banndiraaɓe Haalpulaar en, on njii oɗo nouveau dispensaire jogorɗo wonde ɗo en. Hono Ceerno Ahmadou Ibrahima Dat, omo ari ɗo en e nder Ndenndoori pour uddude o clinique. Ɗum noon min mbiyamo bienvenue ɗo Ndenndoori. Ok, merci, a jaaraama. Haaldan mon ɗo ko Samba Dia, kamɓe mana ngannduɗaa hoore maɗa, kamɓe ko darniiɓe wuro ngo. Eɓe ngannduɗaa jamma e ñalawma eɓe ndari, eɓe kaɓe. Ceerno, annene bisimilla ma, holko kalɗa e ko mbatten ko? Ko kalmi heen tan, vraiment ene moƴƴi, en heɓi docteur moƴƴo, balloowo, min tan paami e makko. Ok, a jaaraama ceerno. Ceerno Aji, anne holko kalɗa heen? Haalam mi raɓɓiɗi heen. Ko musidɗo wi ko tan, duuɓi 10 wona balɗe 10. Wallahi noon. Allah ne waddi men kanko oɗo monsieur Dat. Ko neɗɗo moƴƴo, kadi ko caresseur, kadi ko ñeeñɗo, kadi ganndal makko kadi ambo wayi. Ñaagoɗen on tan yo Allah juutnu haa juuta. Ok, a jaaraama. Kadi so on tinni kadi ma on njii kadi nafoore makko. Alaa problème, min njiw ɗum makko wallahi. Bon, oɗo ko Ceerno Adama Dia. Ceerno Adama Dia, anne mana ngannduɗaa hoore maɗa koye responsable uji wuro he jeyɗa, dariiɓe e dingre e jamaaji e partout. Holko kalɗa heen? Kañum ko moƴƴere, kala ko moƴƴere woni tan mbiyete ko yo Allah waɗ jam. Amin, amin. Kadi liggey no wayi fof ko yo neɗɗo tinno tan noon. Ne woodi. Tinniima noon ɗi fof ma Allah waɗ. C'est bon. Eyi. Almuɓe onon ne hol kalɗon heen? Docteur oɗo moƴƴi. O moƴƴi de, ko ari ɗo ko wona o moƴƴi. Eyyo. Anne ko kalɗa heen? Min mi kalɗo. Oɗon koddi. Ko moƴƴo. Aha. Ñanden han fawnode o kam fodde. Voilà. Ko moƴƴo. C'est très bien. Anen holko kalɗa heen almudo? Holko kalɗon e oɗo docteur gonɗo ɗo? Koddi galle mon e makko? Omo moƴƴi. Eyyi. Omo laaɓi reedu. Voilà. Anne ko mbiɗa? Mi omo moƴƴi, omo laaɓi reedu. D'accord. Ɗum noon, on njaaraama, on ceettiima tigi, on ngubbaani ko. Bon, ɗo e to njiiɗon ɗo ko salle d'attente woni ɗo ene. Comme no mbiɗen ni, ko fuɗɗa, hay so ndaari oɗon nganndi ene manki ko heewi, parce que salle d'attente ene haani waɗeede maana jooɗorde no haaniri ni, yimɓe njooɗo heen. Ok. Jooni mi nani koñuuji ɗi fof on njii, kono haɗaani yimɓe ɓe haa hannde arde, so ngarii maana ngannda hoore maaɗa muñi. Kono kam nokku o ko sifetee e nder dispensaire hôpital fof ene e makko, parce que kala nde neɗɗo naati dispensaire walla hôpital heewi ko ƴeewde est-ce que laaɓal muuɗum. Kono ɗo kam franchement, y a rien à dire. Bon, en ɓenni ɗo. Ɗo ko hol toon, Ceerno? Eyyi, ɗum ɗon ko, voilà, ko terme uji médical, ɗum ko an wawi expliquer ɗum. Il y a des accouchements aussi. Ok, heed yeeso ɗo, explique kam seeɗa. Yeeso ɗo rek. Eyyi, omo explique en ɗo table de consultation. Consultation en même temps accouchement. D'accord. Ok, c'est bien. Bon. Ɗo ko bureau. Ça, c'est le bureau, oui. Ça, c'est le bureau, registre de consultation. Ok. Aussi, on a quelques médicaments, des armoires pour ça. D'accord, c'est bien. Ɗum ɗo ko armoire uji ɗi ngannduɗaa to waɗata stocké matériel médicament e ko wayno. Ok. Ceerno Mamoudou. Ceerno Mamoudou. Ɗon coktirɗe. Coktirɗe, walla ko sikki wona. Mi softanaɓe fof. Ɗum noon, no mbiromo ni tan, kanko patron dispensaire o ko neɗɗo moƴƴo, sabu alaa fof to suuɗi en, o jaɓi udditande en dambe ɗe fof. Ɗum woni o noddi Ceerno Mamoudou yo ar adda coktirɗe uddite. Te min alaa fof ko welimi e oɗo dispensaire kadi so wonaa laaɓal ngal, parce que to safrete haani ko laaɓde. Ɗum noon, koye mon banndiraaɓe, ma on ndaa ɗum kala baawɗo ndaarde vidéo o e to waawi wonde e nder falnde he fof, ma en ngoppu heen coordonnées meɗen. No mbirumi ni ko dispensaire ko ndenduɗo. Kala. So mi yeehi ma waɗ copie mi nelduma hen, te an no mbaɗa yewde ɗo ni. Ala problème. Te an no mbaɗa yewde ɗo ni. Ala problème quoi. Ala. Ɗo ko les injections. Ala caɗele. Piqûreaji en. Ok. Ala ko ɓe jogui. Ok. Ok. Ok, c'est bon. Bon, ɗo joni ko caggal to, sen jalti. Te omo jogui espace, omo jogui ladde, omo huccite cangol njoku. Omo jogui mana gandanɗa hoore maɗa foof. Ɗo ko holton? Ɗo ko tawi mi dañi des lits là pour hospitalisation. D'accord, ok. Ok. Hospitalisation. Ko salle d'hospitalisation o uddi tan. Eyyi, no mbiruɗen ni, wan noon koko fuɗɗa. Eyyi, no woodi, no woodi. Wona koye travaux. Ɗo joni wona koye travaux. Travaux waɗi vraiment bien avancé. Onon fof on jii no yaajiri ni. Ɗo joni heddi ko daɗuleje. Donc, pour rewɓe quoi. Rewɓe so waɗi wadde hospitalisé. Ko worɓe. D'accord. Ɗa ko worɓe. Ɗo hedde deux mille. Ok. Donc, waɗi ko salle uji ɗiɗi. Oɗo salle mo garɗen avant ko salle rewɓe worɓe. Oɗo ko salle rewɓe. Salle worɓe woni mo wonde ɗo joni o. Donc, caggal men to. Ok, vraiment, Ceerno, min beltima o. Noon tigi, noon tigi. Noon tigi. Bon. Non, non, c'est bien. C'est bien. Affaire o, affaire o ne laati tigi. Ne woodi. Ene woodi. Debbo ne waɗi film o. Bon, wadde haala. Ngarɗa ko holɗum ƴeew docteur. Mi filmani mi wadde haala tan. Haala mi waasi filmude mi. Ha? Ha? Ah bon. O wi kanko filmaka. Bon, ɗum noon, Ceerno. Ah, petit commentaire après gudden. Bon, vas-y, bàyyi woppu caggal to. Haal conclusion. Joni noon miijiɗa daro hedde gayde. Bon. Kala dal caɗele seeɗa korto korto e ɗi. Bon. Ko wayno. Nous, l'essentiel, c'est qu'il faut qu'on ait beaucoup de médicaments, ok, pour pouvoir aider les populations, quoi. Et au conseil, ceux qui à notre niveau, on le fait. Ceux qui nous dépassent, on fait l'évaluation à temps. Si bien soutien matériel, aux médicaments. Ɗum ɗo woni essentiel o. Ok. Ɗum mbawa wallirde yimɓe ɓe. Comme ça kadi so tawi ɓe jii kadi fodde yawtude ɓe tawa mbawa yaade à temps quoi. Voilà. E problème ambulance en ɗum fof c'est des choses. So min dañi min calfa quoi. D'accord. Est-ce que aɗa yiɗi comme no golloɓe walla? Oui, ha joni woni koye yiilade golloɓe, so a dañi golloɓe. Ouais. Il faut au moins hay so matron goto walla deux. Mbawa jaggude infirmière. Comme il faut que le personnel soit complet. Mais je suis débutant, ça va. Ok. Non, c'est bien. On espère bien avoir des bonnes, mais bon, pour parler de nous, tout le monde, pour presque du jour le rôle de sage-femme, quoi. En consultation prénatale. Après, accouchement, si je suis absent encore, on va y avoir une consultation des malades. Ok. D'ici fin octobre. D'accord. Ɗum noon, Ceerno, a jaaraama ma. Ok. Ɗum noon, banndiraaɓe, on keɗiima ko Ceerno. Eyi. Ok. Min noon, wonno officiel, c'est Aliou Youssouf Dal. Oɗo Ceerno Amadou Ibrahima Dal, ko mawɗo baaba makko, kañum inni ɗum. Ok, ok. D'accord, ay ɗum c'est très important quoi, pour rendre l'histoire inde nde tout ça. Ok, banndiraaɓe, ɗum noon no explique on fof, alaa ko maaro ko manque kala e mon no mbirumi ni telliɗo garage Dendori. E so en immi hedde Sinthiou Bamɓe bannge nano, ko toon o heedi. So aɗa immi bannge Hunaare, ko bannge ñaamo o heedi. No mbiri mon ni haalta e mon ɗo ko Abbas Malal Abbas Dia e Dendori TV. Banndiraaɓe, mi juuri mon, mi salmini on. Ok.